Haray kumpite ɗen en aray e majje kisan, fuɗɗoren Amérique ɗo. Ɗum le en aray e o état New York quand même ɗo hiɗon anndi. O état ɗo Amérique fof ko ɗo ɓe hoɓɓe ɓuri ɗuuɗude. Wonɓe New York ɗo ɓen no yaha million 20 e goɗɗum. Ko état tawaaɗo état ji ɓurɗi marde yimɓe ɓen ɗo New York. Hiɗon anndi goɗɗo no felluno ɗo, jogiiɗo compagnie assurance, goɗɗo felluno mo ɗo. Ka tawata million 50 américain ino humi e on compagnie ɗo. O felli mo ka ɓaawo. Tawi on ɗon no dari hucci. O dogi, o hammi Pennsylvania, ko ton o nanngano. Oo ɗo non ɓe inni felluɗo oo ɗo ko mo duuɓi 26. Fellugol ngol kadi ko golle makko. Kala yiiɗo no fellirno oo ɗo annday na wonɗo e ɗum ko Manhattan ɗo wonno ko felli mo. No gasa yahi jonte ɗiɗi jooni si tawi mi faayaali. O arno ɗaɓɓi ɗon ka few ñande o felli mo tawi o ɗon ɗaama ɓernde fii ittugol ko. O yari ɗum ɗon, o ɓorni ko o ɓornotoo kon, o maksi, o yahi o felli. Policier ɓen nde ari, ko kun ka few ko bugino ɗon ɓe adii hottutude. Ɓe waɗa ko innetee kon fingerprint, ɗaɓɓutugol. Ɗum ɗon tawano ko wallitiiɓe heɓugol durol ma. Hiɗon anndi ko Pennsylvania wonno ko o nannga, tawi mo naati e McDonald ñaamugol. Gollooɓe ton ɓen yii mo tun, annditi foto ko wona e jinnineede kon. Suuɗoyi ɓaawo noddi police. Awa o nanngano hewti New York ɗo. Ɓe inni ɓe inculpii mo. Han, inculpugol ko wattudugol on tigi e ñaawooɓe ɓen, ɓe yeetoo mo ko honɗum o bonni, ko honɗum waɗi si o nannga, ko honɗum joɗɗini mo ka o jooɗii ɗo. Ɓe inni non oo ɗo, wo o yahay kaso haa o maaya. Si o ñaawaama o kondanaama ɗo, ko haa o maaya kaso. E tawɗo non himo jogii lettre kadi ɓatakuru ka saaku makko, ɓatakuru yewtudu fii ko yimɓe ɓen tampi kon Amérique ɗo, ko yewtore fii ɗi assurance. Wo ɗum no satti ɗo, jooma compagnie no ñaamude mbuuɗi yimɓe ɓen, mbuuɗi miskinɓe tawa wallataako ɓe fii ko ɓe faalaa ko. Ɗum no tawa e ko fellirnoo. Ɓe tawi kadi ɓattatere no ka ɓaawo makko. Ko honɗum woni nden ɓattatere ɗon kadi? Wo opéra no ka ɓaawo. Mo wondi e on batte ɗon, ɓattatere nden no ka ɓaawo. Oo ɗo non ɓe inni, wo ko ɓee waɗooɓe ɗii boneeji woni ko o takkida. Golle ɓee waɗooɓe ɗii boneeji ko ɗum woni ko o gollata. Haray dey ko ɗum winndaa ka ɓata ko jokki mo ka o wona e ñaaweede. Avocat makko ɓen non inni, wo ko o tooña. Sen wii ɗon, en artay ka Donald Trump. Donald Trump haray dey ko lewru luttani mo ɗo yo o naato e White House. Ka o anndi ka o wonno. Ñande 20 janvier, Joe Biden yaltay, Trump naata. Haray non kanko Donald Trump o waɗi hito. O yowitori e o guerre ko woni e feƴƴude hakkunde Russie e Ukraine. O wii sago makko ɗum ɗon ko yo laat. Jawle ko iwata Amérique ɗo yaa ton ko wallitagol Ukraine. Naɓa mbuuɗi laaɓuɗi, naɓa aalaaji waɗi guerre. Amérique accay ɗum. O missile ko Amérique naɓani Ukraine. Fampeteeɗi yaha ka muuti waɗa masiibo. Ɗi Joe Biden newnani Ukraine yo ɓe fampu, wo ɗum ɗon kadi ko yo accu. Non ka leydi ɗo dey piiji ɗin fof hino satti. Njoddi cuuɗi ɗin ka loyer, ka location ji hino satti. Njoddi ñaameteeji e lekkele hino satti. Transport hino satti. Ko ɓornetee hino satti. Ka wonetee hino satti. Haray dey buy fewti o lanɗo saatiiɗo jooɗagol ɗo. Kala ko watta so o jooɗike affaire immigration maa ko waytana no wallini ɗum. To o attora honɗum ndaarugol ɗii prixji ka leydi ɗo no jippora. Ɗii ñaameteeji e lekkele no hoyra. Njoddi ɗii cuuɗi no ɗuytora. Ko ɓornetee no ɗuytora. E ka waaletee no ɗuytora. Wo ko ɗum jamaa on de Amérique ɗo woni ko torii mo lanndii mo. Ko ɗum ɗon woni ko ɓe faalaa taw. Yimɓe ɓen tampi ka leydi ɗo, ka leydi wulli ka kammu ƴawataa. Kala ko memuɗaa ɗo no satti. Kala ka naatuɗaa, a naadida e donngal mbuuɗi, a yaltataa ɗon e hay huunde. Si woni haa tawi hay poore hun, ka goɗɗum wattee mo soodii ko yaa soodi, hiɗon anndi satteende ko ɗon haani. Mani ko ɗo, kala ka naatuɗaa e boutique, a soodii goɗɗum, si tawi a ɗaɓɓay ka waɗaa ko yaa soodu ɗum ɗon kadi, si naa ɗum tampoɗaa yalta. Ɗum noon, sa waɗaali e poore ko ɓuri ko, mo yiya tambiiɗa yalta kay ko a wujjuɗo. Haray dey, ngurndan ɗan ka leydi ɗo hino satti fewndo ɗo. Wonɓe toraade ɓen no ɓeydi, ñaameteeji ɗin hino manki. Haray kumpite ɗen hella Amérique ko en ɗaɓɓay darde waɗo. Mi arta e mo jooni ko kiɗo ko toujours hella ka meɗen. Haray kumpite ɗen, en arta e majje fuɗɗoren lagine wano woodi. Ado noon en fuɗɗaade kumpite ɗen, mi anndintina on fii ɓantugol ndu honndu si tawi on jeɗike jentaade ɗe kumpite balɗe. Kala ka fuɗɗiɗon jentaade, attore ɓantugol honndu ɗum fii woto on yejjit. Haray kumpite ɗen en fuɗɗoray ɗe lagine wano innirmi noon. Ɗum le yahay o ministre de la défense, neteeɗo Idi Amin, tawi mi fajja. Ko ɗo laami hella ka lar. Ko ɗo Alpha Condé naɓuno ambassadeur Lagine hella Kiba. Ko coup d'État on waɗi hari o ɗo ko Kiba woni. Ko ɗo laami hella ka lar me Lagine. Haray ko kanko waɗi hanki to na o ka affaire étrangère on yaafo. Ko ministre de la défense Lagine on laamiɗo l'armée ɗen woni ko holli. Ko ko wona e sowndeede, gundondire wondema Français ɓen no faala waɗde base militaire Lagine. O wi ɗum humaaki. Ministre de la défense on, on yaafoto na ko o ka affaire étrangère woni ɗum ko o ka défense. Hanki aɗa mi faggi. Haray noon o in, wo si tawi ɗum kadi waɗay, si base militaire wona e Lagine, jama on lanndete ko en tawi kon référendum waɗe e lannde, si ɓurɓe ɗuuɗde ɓen inni yo base on jooɗo, ɓe newnane ko liddu muɗum, hara ɓe ara. Haray dey, ko ɗum ɗo woni ko holli, ko holli ɗum ɗo noon, hino holli honɗum, enen hakkille laamu ngun, no e anndi e ngon miijo. Français ɓen hino waɗu base militaire ka meɗen to. O wi si ɓe waɗay be jama on lannde, no holli honɗum, tanƴina dey militaire ɓen Français, ka ɓe koɗo en Lagine, waɗugol ɗon base militaire, hara ko jamma woni e sowndaade kon, ko ɗum wonta kañum. Ɗon anndi ɓe raɗaama nokkeeli buy ka meɗen ton kamɓe Français ɓe. Ɓe raɗaama Mali, ɓe raɗaama Burkina, ɓe raɗaama Niger, ɓe raɗaama Tchad, ɓe raɗaama kadi Sénégal e ɗe balɗe ɗo. Tawi noon buy no raɗaade enen en yen tolnude ɓe, haray seeɗa. Wi'i ɗon, en yahay Sonfoniya. Haray de Sonfoniya ko musiɗɗo meɗen en ne Yuusufu Jallo, jogiiɗo fayɓe njow, woni ko militeejo mo Towa Dande felli hannde. Wara ɗon ko Yuusufu Jallo innetee ko jogiiɗo fayɓe njow, ko ɓen fayɓe njow woni ko wara ɗo hannde. Ɓe wi'i o militeejo warɗo mo ko Towa Dande, ko aynoowo militeejo ka l'armée ton, toowuɗo Dande. Kanko golle makko ko aynugol fii sécurité on militeejo mo o woni. Ɓe jantaaki innde warɗo mo on, ɓe jantaaki innde officier jo mo o gardata on. Haray noon ko honɗum wonnoo ko waɗi? Ko waɓɓe tenue ɓen Sonfoniya ɗo, kañum e sukaaɓe ɓen wonnoo ko ukkondiri. Yuusufu Jallo oo ɗo wi'i yo ɓatto yewta ndaara si ɓe aray faamondiri. Ko e nder ɗum o waɗɗo tenue ɗo woni ko felli mo o heddii ɗon. O acci suddiiɓe e fayɓe njow. E ɗo noon, fayɓe duwaaɓe holtude, fayɓe duwaaɓe ñaamude, fayɓe duwaaɓe ɓornaade, fayɓe duwaaɓe janngude, yoɓanee kadi ka waaloto. Ko ɓen ɓee ɗo woni ko waɗa Sonfoniya. Ɗum ɗo kadi hannde feƴƴi. Wi'i ɗon, en arta yo délégation CEDEAO saatiiɓe yaagol Lagine. E neeka meɗen ton dey jamaa ɓurɓe ɗuuɗde ɓen inni o CEDEAO naatooli maɓɓe Lagine ton. Miɗon anndi nde ɓe fotti Nigeria e dimanche feƴƴunde 15 nduuɗo, ɓe haaldi ɓe mine délégation de haut niveau ko yaha Lagine. Ndaarugol o transition ko honno fewndori, ko honno ɓe walltorta Lagine. Gibe ko financete fii woteeji ɗin kon haa ka Allah. Si tawi won jamaa on noon ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ka meɗen Lagine, wo kamɓe biiɓe maani, woɓɓe ko ɓe duuɓi 50, 60, duuɓi 80. Wo biiɓe maani ti o CEDEAO golle maɓɓe ɗen ko golle bonɗe. Wo kala lanɗo tampinoowo, lorroowo, sonjoowo jamaaɓe laamiiɓe, wo CEDEAO ko ɓaawo on ɗon wonata. Ko ɗum waɗi wuren si buy no jonniti Niger, Burkina e Mali, goonga ko ɓeyni ɓen nantata ka CEDEAO. Kadi ko ɗum ɗon woni ko jamaa holli ka meɗen Lagine. Délégation on yahay ma yaata, haray en wi'i ɗon, en continue, en yahay ka Kiré. Nde mojobere nde CNRD on sinci nde ari ka laamu, ɓe wi'i ko mojobere ɗaɓɓitinde piiji jattaaɗi, piiji bonɗi, piiji wujjaaɗi. Ɗon anndi ko nde mojobere ɗo nangi wano Kasori, nangi wano Jaaƴe, Oye Gila Bogi, Damaro e wayteɓe. Haray o laaminooɗo ka défense fewndo Alpha Condé, mo ɓeynta Docteur Diané, kañum kadi mbi nannga ko duuɓi 3 ton yongo. O ɗo kadi o ñaawoowo Yakuba Konte, woni ko condamné o ɗo hannde kadi duuɓi 5 kaso soketee, duuɓi 5 kaso koy o sokodi. Ɓe fawi mo kadi milliard 5 franc guinéen yo ɓe teeji e kadi cuuɗi ko o mari, leyɗe ko o mari, cuuɗi ko o mari e banque ji fof gouvernement Lagine o waɗi. O condamnaama duuɓi 5 kaso koy o soko, milliard 5 franc guinéen ɗi o yoɓata. E kadi kala ko o mari e ne gouvernement Lagine on wo waɗi junngo e muɗum, ko jawle heɓooɗe no heɓori. Wo ko addini kon ko ni yaha. En wi'i ɗon, en artay ko yewtori o déguerpissement ko woni waɗde ka meɗen. Wontudugol ɗi laawi. Haray dey ɓe yaano hannde o commune Lambañi. Ka ɓeynata ɗon cité Nongo. Ɓe liɓi ɗon cuuɗi ko ɗuuɗi. Ɓe liɓi togo, ɓe liɓi baraki, ɓe liɓi ɗon piiji buy. Ɓe wondi noon e procureur jon kamɓe e gendarme ɓe bon ɓe liɓde ɗum ɓe. Kañum Fallou Doumbouya ɓe wondi e makko. Kanko yamiri ɓe kadi ɗon anndi ɗum ɗon no fewndi Conakry ton. Ko e nder ɗum ɗon ɓe lewnooɓe wonnoo ko nanngaa ɗo. Awa hannde ko cité Nongo wonni ko ɓe liɓoyi. Ko ɗum noon ɓe holli. Wo kala ka sugu ɗum ɗon woni e Conakry e commune ji ɗin 13 ɓe tappa yaa ɗaata. Wo ɓe wonɓe waɗde ɗi boneeji koye ɗum woni e yaade sora. Ñalla ɗaanaade waala bonno yara beere doola suddiiɓe ñaama drogue. Wo ɗum ɗon lutti e taarika ɓe tappa yaa ɗaata. Haray dey ka ɓe yehi cité Nongo ɗon hannde e commune Lambañi ko ɗum ɗon woni ko ɓe holli. En wi'i ɗon en artay e o gouvernement Lagine. Haray dey tension on no ƴawi hakkunde Lagine e Sierra Leone. Hiɗon anndi lewoneeɓe ko yahata 200 gouvernement Lagine on wonno ko nanngi natti haa ka frontière waylo. Gouvernement Leone on ɗum ɗon welaali ɓe, kamɓe kadi ɓe nanngi Guinéen ɓe buy e ɗe balɗe ɗo, kono mi humpitike nanngaaɓe ɓen fof hettino. Haray ko ɗum ɓe gouvernement Lagine on, ɓe mini délégation yahi Sierra Leone. Ministre affaires étrangères Lagine on yewtidi e président Sierra Leone on. Ko ɗum Lagine tori ko ɓuttu e neweende. Wo ɗum ɗo gasata hakkunde Sierra Leone e Lagine, ma hakkunde Lagine e Sierra Leone. Ko ɗum si ɓe ɗami délégation Sierra Leone ton toragol yaafuya. Wo ɓe nanngaaɓe ɗo, ɓe nanngiraaka ɓay ko lewoneeɓe. Ko ɓe nanngiraa ko sabu waɗugol piiji bon. Haray dey ko ɗum délégation Lagine yaaɗo Sierra Leone on woni kollo gouvernement Leone on. Kollo gouvernement Leone on. Haray noon ɓe yewti ɓe haaldi hakkunde maɓɓe. Wo gere gasata, konnaagu gasata, pooɗondiro gasata, nattindirgol gasata, ɓeynguureeji ko. Tippude ɗum, tension ji ɗin wo fuɗɗike jippaade hakkunde Sierra Leone e Lagine, ɓe torondiri e behella ka wontir ton. Yo to no moƴƴira, tension ji ɗin no jippora, gereeji ɗin no accira, nanngu nanngol no accira. Wo Sierra Leone e Lagine, ma Lagine e Sierra Leone ko ɓeynguureeji goo. Haray dey, nde ɓe yahi Sierra Leone, ɓe yewtini lanɗo on Lagine, ko ɗum ɗo woni ko feƴƴi ton, ko nii kadi woni ko feƴƴi. So en wii ɗon, en artay ka Faya Minimum. Mi yewtuno hanki Faya Minimum wanno conférence de presse. O nodditi ɓe journaliste ko yewtoyo fii o tension Lagine. Faya Minimum no inni président o parti BL, Bloc Libéral. Wo gouvernement Lagine on yo accu ɗaynugol yimɓe ɓe. Wiya Lagine na e transition woni, ko e refondation. Wo Lagine ko e transition woni. Laamu ngu ɓe jogii ɗon ngun ko laamu wippaangu, ko rewoowu feƴƴa, ko transition non. Hara non kanko Faya Minimum no, himo tori yewtugol ko yo fuɗɗite ko innetee kon dialogue. Ndaare ko laawol honngol rewrete, ko no transition on ɓeydirte, ko no ɗi tension ɗi jippo. O non kanko Faya Minimum no, wo tawataake kadi ka o CNRD wonta candidat, ɓe ka CNT ka wonta candidat, o membre gouvernement ka wonta candidat. O hombiri honɗum? O torike Général Mamadi Doumbouya. Ɓay tun o ƴetti juuɗe makko ɗen e o dewti ka Qur'an, o dewti ka Bible, o wondi wondema ko fodi kon o huuwa, wota o fijji ɗum. Yo teddin Qur'an on, yo teddin Bible on, yo teddin yewtereeji makko ɗin, yo hunnu aadiiji makko. Haray Haray nde fayami mono, kono ɗo won non ko jaa. En wi ɗon, en artay ka UFDG. O mo en to Souleymane Suzanne Konan, wonɗo porte-parole ka UFDG, yewto o kadi e innde Anand ɗon. Oɗo kadi waɗi ko yewtari o délégation CEDEAO ko fokkiti ka meɗen Lagine. Oɗo kadi on anndi ko conseil jo Alhaji Sel. Ko ɗum Souleymane Suzanne Konaté holli, wo jamaa Lagine yo immo. Wo o CEDEAO hoolortaake, Nations Unies hoolortaake, Union Africaine kan haalaaka, Union Européenne wowlataake. Wo ɓen fof ko haaju muɗum. Jamaa Lagine on yo immo wakkilano hoore mum. Solution maɓɓe on ko e juuɗe jamaa on heɓoto. Haray dey kanko Souleymane Suzanne Konaté ko ɗum ɗo woni ko. Sen wi ɗon, en continue ɗon anndi hannde ko 18 décembre, hitaande 2024. Ko hannde tim lebbi 12, balɗe 365. Fii ɗe looɗe essence sumuno o kona kala. Ko hannde timmi lebbi 12, balɗe 365. Fii ɗum ɗon waɗi. Ɗon anndi yimɓe ko ɗuuɗi wonno ko maayi, cuuɗi ko ɗuuɗi wonno ko sumi, ɗuuɗuɓe kadi wonno ko barmi. Gouvernement Lagine on, ɓe foduno wo hiɓe tefude, tefooje no waɗde, ɓe annda ko honɗum woni kañum. Haray noon ɓeynguureeji ɓe mayra, ɓeynguureeji ɓe ɓe cuuɗi mum sumi, ɓeynguureeji ɓe ɓe yimɓe muɗum barmi. Hino lanndi gouvernement Lagine on yo ɓe yoɓutu. Kala ko feƴƴunoo toon ko gouvernement on woni sabu. Kamɓe kadi haani yoɓutude ɓen barminanaaɓe, ɓen mayraaɓe e ɓen sumiraaɓe. Ko gouvernement Lagine on ɗum ɗon woni ko haani yoɓude. Ɗon anndi wonnooɗo porte-parole mo juɓade maɓɓe on nannga. Ɓay ɓe wii ko be gouvernement on yoɓita ɓe, o sokano jannoowo lekkol, o jogano seeɗa si o hetti. Awa hannde kadi ɓe filliti wondema gouvernement Lagine on wota jooɗo tun fanka yejjita ɓe. Kamɓe sumiraaɓe, mayraaɓe e barminaaɓe. Ko hannde timmi hitaande. Sen wi ɗon, en yahay e o lamminaaɗo hella kadi. Haray dey ɓe continue jinndugol Konaakiri fii lammingol ɗii commune ji duwaaɗo ardaade ka diina. Ko honɗum ka ɓe rewooɓe woni e hollude? Haray ko ndiyan e ɓuttu ɓe tori, ko neweende. Yo Gine fof won huunde wootere. Ɓe ka diinaaji ko ɓe jogondiri. Haray dey kala ka ɓe rewi ko ɗum ɓe woni e hollude. Ɓe yayno wano Matoto, ɓe yayra to hannde hadi ɓe Sonfonia. Ko mbono woni ko ɓe lammini Sonfonia hella ka commune ɗon hella ka diina. Ko inneteeɗo Alhaji Abdoulaye Diaby. Ko ɗum ɓe inni. Wo ko fof yo cokoni. Wo lanɗo leydi ndin si waalike alaa e ɗaanaade, o waalay hoyɗude. Lagine no hetti yimɓe ɓen no ɓuttini tampere no iwi ka leydi ton. O lamminaaɗo Sonfonia ɗo hella ka diina. Wo jamaa Lagine on ko yo wakkilo tambito, wallito lanɗo on fii no ɓuttu e neweende heɓora. Sen wi ɗon, en arta e o drogue kush. Ko ɓe yimɓe woni e muuɗude ko iwrata Sierra Leone. Tawa ñaamuɗo o ɗenngal muɗum ngal ko e hootowal few. Ɗingal pooɗa. Nde a ñande mi yetike on, ko rondotooɗo dolle Madina. Poosa o, puusa o, sariyooji, naɓana yimɓe donkoy. Ko on woni ko ƴetti ɗum ñaami. Duwaaɗo ɗaɓɓude no wuurira. Accita ngoo rondagol ko o watta. Wiya ndaara e o drogue kush kañum kadi si no weli. Ɗenngal makko ngal pooɗano, kara ngal arti. Awa ɗo ke ka ɓeynta ɗon T5. Ko suka meɗen mécanicien woni ko ƴetti o drogue kush kadi. Oɗo noon nde ƴetti ɗum ɗo, tawi masiibo ngon ɗuuɗi, nambara on ɗuuɗi e makko. Ko awra makko on o acci taƴude. Mo jogii laɓi welki. O ɓuri, o ɓoori awra makko on, o bugi, o bugantewɗo rawaandu sayi. O bugi awra on few, o anndaali koy. O haɓɓiti kadi o hirsitoto. Nde o taƴi awra on o bugi, o ƴetti laɓi kin kadi wo ko ɓe o, ɓe jilimo ɗon, ɓe naɓi ka labutaani. Ɗon ɗon wata on pitaade, o foomu branchement machine ji o maayaali taw. Kono tampere ko ɗon ari haali. E kadi hay so immike, kanko awra o mara hannde. Sen wi ɗon, en yahay Maali. Ka ɓeynta ɗon Madina Woora. Haray dey o commune ɗo Madina Woora. Laamiiɗo o commune ɗo, himo ittinde yimɓe ɓen fii lammingol ka quartier Madina Woora. Président délégation spéciale on ɗo, kala mo lamminta mo lanndaade dala 600 franc Guinée. Ɗum noon jamaa on waɗi murtadu Madina Woora ɗon. Ɓe wi ɗum huccete few. Taake o ittinta yimɓe ɓen mbuuɗi fii yo lammin ɓe hara ɓe haana laama. Haray dey Maali ka ɓeynta ɗon Madina Woora. Tension ji ɗin hino ƴawi ɗon moƴƴi. Fii lammingol ɓe chef de quartier ɓe. Eɗon anndi wano Labe, ɗe balɗe feƴƴuɗe fof ko on burburu wonnoo toon. O hewtii Maali kadi. Sen wi ɗon, en yahay Labe ka commune urbaine, ka ɓeynta ɗon Tata en. Haray ko suddiiɗo mo duuɓi muɗum to jeyaaɗo Maali, Dongol Sigon, woni ko unti ɗon e kol. Ko ɗon kadi woni ko heedi. Ko mo Dongol Sigon ɗum koye Maali, woni ko unti e koloru Labe, ka ɓeynta ɗon Tata en ka commune urbaine. Ɓen noon o suddiiɗo untiiɗo ɗo, hakkille makko ɗen wonaa tabutuɗe koy. Kono ɗon nde woni ko ɓe holli kono, tefooje ɗen woy no jokki. Haray kumpite ɗen, hella Lagine on, en hombay ɗe waɗo. E hatta mi jooni ko kiɗo ko toujours e Afrique on. Haray kumpite ɗen, e Afrique on en fuɗɗora e Libéria. Haray de Libéria ko suudu ka assemblée maɓɓe on woni ɗon, député ɓen ko ɗum suudu woni ko suudu. Ɗum noon sumugol ɗon nayi fuɗɗaade woni. Eɗon anndi ɗe balɗe ɗo fof Libéria to hiɓe kusu kusu. Lanɗo on e ɗimmooɓe muɗum ɓe no haɓɓiti président assemblée on Libéria ɗon ko be o potto. Ɓay naa konti parti lanɗo on o woni. Ɓe hella ka opposition noon ɗum hucci. Ɗe balɗe ɗo fof ɓe manifestude ka yeeso assemblée, wondema président assemblée on wona iwoowo. Lanɗo on no darani ko be o iwa kanko e ɗimmooɓe makko ɓe. Haray hanki on assemblée maɓɓe ɗon wonno ko sumi. Lanɗo maɓɓe on yawno toon. Président Libéria on ndaarugol ko sumi kon ko on no sumi. Ko honɗum o foti? Wo ɓe waɗay tefo. Kala tawaaɓe e ɗum, kala ɓattiiɓe e ɗum ɗo, kala ɓe batte mum woni e kon ko sumi ɗon, ɓe nanngete, ɓe ñaawee, ɓe kondane e ɓere ko ɓe boni. Ɗum noon Libéria ɗon, police on nanngi yimɓe buy wote foti ɗen hino. Hanki noon haɗi ɓe manifeste ɗon, police on e maɓɓe maɓɓe no gerdude Assemblée ka sumi ɗo. Ɓe fodii mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Kala humpitiiɗo hombo woni sabu ɗum ɗo sumi, soondii laamu ngu, o heɓay dala guluuji 100 haa million 5. Ɓe fodi ɓe yoɓa. Ɗum ɗon ɓe fodi ɓe yoɓa. Kala wallitiiɗo no humpitore hombo sunni o Assemblée maɓɓe. Ɗum noon ɓe inni président Assemblée wonɗo ɗon on kala no o yaha o. Sen iwi ɗon, en yahay Ghana. Hiɗon anndi Ghana, ɗii duuɓi ɗo fof no gerdeede fii ɓee yimɓe nanndintinotooɓe. Ɓe yahiino ɓe wotii ka Assemblée maɓɓe Ghana toon. Kala nanngaaɗo hino nanndinti. Gorko watta hoore mum debbo, maa debbo watta hoore mum gorko, maa gorko ndomba gorko, maa debbo ndomba debbo. O yahay kaso duuɓi 3 haa duuɓi. Haray noon tawɓe ko ɗum mari golle ko nanndintinagol toon, ɓe portuno plainte ka Cour suprême. Ɗon anndi Cour suprême on Ghana toon ko ɓe yimɓe njeɗɗo. Ene hannde ɓe taññi, ɓe inni honɗum? Wo ɓe tawti toŋuɓe ɗum ɗon ɓen. Ɓe woni ɓaawo maɓɓe. Kala nanngidaaɗo e ɗum ɗum yo ñaawe, condamné, eɓɓere ko o bonni ko. Haray jooni ko ɗum ko to ɗo, ɓe naɓay ka lanɗo Ghana on fii yo siiñu décret on fii dagingol. Kono noon ɓe inni buy no jiɓi si o siiñay ko honɗum waɗi. Portooɓe ɓen no waɗi condition. Si tawi ñawlay Ghana, si okkoray Ghana, si wallay Ghana, ko ɓe ɓe acca yimɓe ɓen nanndintinoo sansa noone no tagiraa ɗon. Ɗum ko condition e balle ko ɓe watta. Lanɗo on hulayta feddu balle ɗe, o waɗay ko Cour suprême wi'i kon. Haray sen iwi ɗon, en yahay Nigeria. Haray de lanɗo maɓɓe on yaano hannde yeeso député ɓe maɓɓe Nigeria. O présenti o budget, mbuuɗi ko doit gollireede nde hitaande wondaade ɗo 2025. Ko honɗum ɓe inni? Wo adadu mbuuɗi ko présenti kon hino ɓuri milliard 30 euro. Haray de Nigeria, on ɗo woni ko ɓe woni. Sen iwi ɗon, en yahay Mali. Ɗon anndi Mali, Bamako. O chaîne télévision mo ɓe innata Joliba TV, o fermanooma ɓuri lewru. Ɗon anndi o yewtuno fii ko ko fewndi Burkina. Lanɗo Burkina on waɗi pression e Mali ko ɓe o ferme, ɓe waɗi ɗum ɗo. Haray noon maison de presse on Mali ɗon. Kiɓɓe ɓen fii ɗi information wo ɓe jottaako, ɓe dartaako haa o chaîne télévision ɗo uddite, haa o fuɗɗito golle. Sen iwi Mali Bamako, en yahay Niger. Haray hanki hari ko duuɓi 65 bi Niger hetti hoore muuɗum. Haray o militaire jo wonɗo ka laamu Niger ɗon o wanno hito, o wanno discours radio e ka télé. Ko ɗum o holli wo Niger ko hannde ɓuri daraade. Niger, Burkina e Mali ɓe yaltay ka CEDEAO ñande 29 janvier 2025. Wo ɗum ɗon o fodi Nigérien ɓen kadi yo ɓe hoolo ɗum lorrataa ɓe huunde si wallaali ɓe fallataa. Wo o CEDEAO ko portooɓe ɓen anndi ko ɓe watta. Kamɓe noon Niger ɗum ɓe tawataake ɗon. Sen iwi Niger, en yahay Rwanda. Haray de ɗon anndi o lanɗo Rwanda. E ɗee balɗe feƴƴuɗe hari mo habba Angola. Kanko e lanɗo RDC Congo, fii o geri ko woni waɗde RDC Congo. Président RDC Congo on yawti mo Rwanda on yahaali. Awa ministre affaires étrangères angolais o lamminaaɗo on hella ka huwodire. Ene woni ko immina Angola hannde mo Rwanda. O yida e lanɗo Rwanda on wooda ko ɓe yewti. Sen iwi Rwanda, en yahay RDC Congo. Hara RDC Congo ɓe fuɗɗike waɗugol propagande fii no ɓe wonira membre ka Nations Unies ɗo. Heɓi duuɓi 30 hari RDC Congo wonaali toon. Awa dey haray ɗum ɗon woni ko ɓaɗ ɓe waɗde campagne, ɗaɓɓa faabo, ɗaɓɓa wallooɓe fii ɗum ɗon no laato. Sen iwi RDC Congo, en yahay Mozambique. Haray de Mozambique, inondation woni ko waɗi ka maɓɓe. O ndiyam waɗi waabiliije, waɗi beeli, ɗamayuuri ley, ɗamayuuri dow. Yimɓe 45 woni ko maayi. Mozambique toon ko ɗuuɗi kadi muti hino ɗaɓɓitee. Ɗuuɗi kadi ko ɗuuɗi woni ko yehi. Haray kumpite ɗen Afrique on, en hombira ɗe Mozambique ɗo. Mi arta e mooɗon jooni ko kiɗo ko toujours hella ka yaasi. Haray kumpite ɗen hella ka yaasi en fuɗɗo e France. Haray dey o lanɗo maɓɓe kiɗɗo inneteeɗo Nicolas Sarkozy, wannooɗo mandat gooto ka maɓɓe ɗo, no ñaawanoo o kondanaama duuɓi 3. E nder ɗum ɗon hitaande o wattete jawo. Ko innetee ko bracelet électronique. Ngo jawo ɗo, ɓe watta ngo ka juuɗe maa ka koyɗe. Tawa kala ka o yahi, jawo ngon wowlay. Kala ko o woni, jawo ngon wowlay. So o ɗaanike, jawo ngon wowlay. So o fini kadi, jawo ngon wowlay. Haray nder hitaande, o yahataa ka o faalaa o kanko lanɗo kiɗɗo. Ko honɗum waɗi ko woni ko o tuumida? Haray 2014. Nde tawnoo problème ji buy no jokki mo kanko lanɗo kiɗɗo. Ɗon anndi wano o financement ko o waɗnoo Libye, e ko waytata noon fof no jokkunoo mo. O nodduno ñaawoowo Faransi toon, o wi'i yo ɓisu mo e ligne ji ka yewtetee tan, o humpito ko honɗum woni e yewteede, ko honɗum eɓɓooje woni e ƴetteede fii makko kanko Nicolas Sarkozy. Ko ɗum woni ko hulfi, ko ɗum woni ko yalti, tawi seedeeji ɗin fof no woodi. O inni noon, kanko yo avocat makko ɓen, wo ɓe portay plainte ka Union européenne. Sen iwi France, en yahay Russie. Haray ɗon anndi Russie, mi yeeyi toon général jo maɓɓe towa dandeejo no wara, o wadda ɗimmoojo makko. Ɓe wiino ko Ukraine woni yeeso e ɓaawo ɗum ɗon, ene waɗɗo ɗum on woni ko nanngaa. Ko honɗum ɓe inni? Wo ko e oto o woni, o ɓilli ko o ɓillata kon fii yo ɗum ɗo fettu. O général jo ɗo ko laamiiɗo ka tooru Russie toon, ene on ɗon woni ko nanngaa hannde. Ko honɗum ɓe inni? Wo Ukraine ko dala guluuji 100 woni ko yoɓi oɗo fii yo waɗ ɗum ɗo. E kadi ɓe inni ɓe jonnay mo place ka Union européenne, so wari oɗo ka o woni. Haray dey woni ko nanngaa. Sen iwi Russie, en yahay Syrie. Haray dey Syrie ko Nations Unies wonnoo ko naɓunoo toon goɗɗo ndaarugol ko fewndii ka leydi, golleeji ni woni e yaarde, ɓe doguɓe yalti no woni e artirde. Haray noon yawɗo toon on e innde Nations Unies o, ɓe wi'i woto laaɓuɗe ko yo waɗ, tooñe ko yo accu, yimɓe ɓen ko yo fonne, balle kadi leydi ndin no fodde hedde, ɓay doguɓe yalti ɓen buy no arta. Sen iwi ɗon, en yahay Ukraine. Haray dey Ukraine, ɓe wi'i ko yaata militaire ɓe 100 e goɗɗum iwruɓe Corée du Nord woni ko heddii toon hannde, woni ko wara. Ɗon anndi Corée du Nord hino naɓi ko yaata militaire guluuji 12 hella Russie ko wallitooɓe contre Ukraine. Ɓe inni dey hannde ko yaata militaire ɓe 100 iwruɓe Corée du Nord ɗo woni ko waɗa. Sen wi ɗon en yahay Turquie. Haray de Turquie ko o premier ministre libanais woni ko yahay koɗoya goɓe ton hannde. Nde o yahay Turquie noon o yiɗno Erdogan lanɗo Turquie. Ɓe yewtide ɗi problème ji ko fewndi hakkunde Israël e Palestine, hakkunde Israël e Liban, hakkunde Israël e Syrie. Haray dey ko ɗum woni ko ɓe yewti ɗon. Anndi lanɗo Turquie on ko kañum walliti wi o lanɗo Syrie no dogi. Sen wi ɗon en yahay Bruxelles, ɗum ko Belgique. Haray de Union européenne on hiɓe tummodiri ɗon hannde fii yewtudugol ndaara ko honno ɓe gerdata fii wallitagol Ukraine. Wuren lanɗo Ukraine on hiɓe inviti mo, kanko tawda e maɓɓe. Ɓay ɗon anndi lanɗo Amérique on ɗo jooni kadi e balɗe arooje ɗo balle ɗen ɗuyto. Haray noon ko ɓe ndaaru ko honno ɓe rewrata fii si tawi Amérique acciti kamɓe yo ɓe tambito hannde yuppoto. Ɗum noon hay ɓe ka l'OTAN hiɓe mari tummbonirgol hannde Europe ɗon fii ƴettugol eɓɓooje woni ɓe tambora Ukraine. Sen wi ɗon en yahay Géorgie. Haray ɗon anndi Géorgie gerewi moolanaangi no ton hakkunde ɓattiiɓe Union européenne ɓen e ɓe ka Russie. Ɗon anndi ɓe wotenno député ɓe maɓɓe. Parti wonɗo ka lanɗo on, parti lanɗo on, ko on ɗon wonno ko gañi, ɓen ɗon ko Russie woni ko fewni. Neeɓaali ko ɓe lammini lanɗo maɓɓe on ko ecce. Haray ko debbo woni président on Géorgie. Ko on ɗum on debbo holli hannde. Wo fanni ma wotitaaka, wote ɗen fuɗɗiti. O immataako ka jullere, wotanaa ɗon jooɗo. Ɗum noon laamu ngun Géorgie inni, ɓe jeejataa mo ɗum. Ko sariya joɗɗinnoo mo, ko ɗum kadi imminta mo. E kanko debbo laamiiɗo Géorgie on, o pottataako ɗo e wotiteede. Kala ko heɓi ton ko kanko ɗan. Ɗon anndi ko ɓuri yimɓe 500 opposant woni ko nanngaa ton. Haray kumpita ɗen hannde kadi en ɗaɓɓay dewte waɗo anndugol honno ɗum wota on yejju. Tawi jooni ñalaaɗe ɗen ko ɗum muuyi en e saaji arooɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.